KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccite mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde kono noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof mboro sa hullide en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi ine jeeya hande banggal budget kalaɗo ko tolne ujunnaje jeeɗiɗi milliard uji ɗi ganduɗa yete budget o yettima toon oɗo saaha ma en gar hen kono kadi goɗɗum woni député ji hanke to assemblée nationale wulino diaw saabi ɗum ko ɓeɓe ganda kamɓe goni toon to sardiyankoɓe fawanoɓe juuɗe yanoɓe galle Ousmane Sonko ɗum ɗon ne nane nder jaydel ɗi ha tengte banggue wasɓe pittali mumen toon to Makka joni wonta soɗɗo lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiran jayde gendiri le soleil on ji jagorde joguinde banggue budget ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ministre des finances kanko ministre des finances noon huccitino ɓeɓe ganda kamɓe goni sarɗiyankoɓe toon to suudu sardiji leydi meɗen ɗum ɗon noon to banggue yette budget o ƴewtidama kay koko ɓuuri ngabbude oɗon budget noon omo tawno ɗum e temedde 2 milliard uji e ujunnaje 2 milliard uji e temedde 3 e capanɗe 4 piccal jeetati e ɗum tawnoɗo ɗo joni noon o nawi ɗum ha tan ujunnaji jeeɗiɗi milliard uji ɗi ganda oɗo saaha ko ɗon haalete ɗum noon garen ha joni jayde vox populi oɗo subaka ha joni arti tan koye banggue oɗo mo ganda kanko ni Moustapha Ba ministre mo ganda kanko jogui to banggue finance ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko Moustapha Ba noon huccitino e sarɗiyankoɓe ɗum noon arde tan e banggue budget ɗo e nder banggue budget ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗon budget noon wiidemo tan wonko heewi ko ganduɗa ma nattu hen ko nattata hen ko ina jeeya bonnanaɓe e banggue tan manifestation ji dañoɗi saabu wonɓe fotɓe ruttede kono kadi fotɓe wallitede dampede ɗum noon ɓe garti hen kono ɓe garte tato wasɓe pittali mumen toon to diwan mo Makka e nder jayde vox populi député ji yeewi askan wi hanki assemblée wulino garen e jayde wonde woni jayde li quotidien oɗo subaka ari tan ko ha joni e banggue budget koye gon felo yey rutti yaɓɓi kañumne wi tan ko ujunnaje jeeɗiɗi oɗo saaha e milliard uji e banggue jong tan koppareje CFA ɗon tigui budget o tolni ɓe mbi ministre des finances kay kañum darima oɗo saaha wiide tan no waɗi ha tan oɗon budget walla tan ɗum ɗon ngabbi yettiɗo ɓe mbi kay recette aji e tan ko heewi ko ganduɗa ɓeydima e nogas ƴettuɗa foof nogas temedere ƴettuɗa foof nogas e tati e ɓeyditima hen woni 23% ha joni tan ɓe garte premier ministre Amadou Ba kañum noon ha joni nane terrain wo gam tan jewde to banggal jawdi banggue taske ɗum ɗon noon wiidemo tan jawdi ngakkata ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha tengte wuuro lamorgo Dakar gaɗene jayde Sud Quotidien oɗo subaka wi tan ko yeewi oɗo saaha ko prolongation tigui yiiɗi wadde toon to assemblée nationale ɗum ɗon noon saabi ɗum ko
bembi tan ko wada damal galle Ousmane Sonko woni sandarmabe tarari dum yo dum don iw ha laba e kadi bebe ganda woni nanganobe kambe ne yobe ngoppe dum kof koy jaynde Sud Quotidien woni ha jon tan be dutti be mbi kambe be ngala droit fawde juude didon député ji janobe jeewoyde Ousmane Sonko kono non yobe ngoppe be patay bebe ganda kambe ngoni yete koreji mabbe ngartene jaynde Walfadjri non odo subaka ari tan koye bange politique e bange dawrugol kañum wi holliri tan ko nayo ɓe ganda oɗo saaha kay jaagol mumen e élection ji suwataw labtude Ousmane Sonko gardiɗo ley ndi woni président Macky Sall goɗɗo mo ganda woni yette Karim Wade e kay Halifa Ababacar Sall ɓeɗon noon ma jeeye sungol ɗi walla ƴeyetake ɗum ɗon ko namdal tigui kono noon ha yesso ko lawol hande Walf Quotidien ko hen ari wi beele ɓeɗo maɓe ƴeeye e sungoli ɗiɗon gartene jayde Quotidien Le Quotidien ari tan ko wiide budget mo Moustapha Ba oɗo saaha kay koko ɓeydi ɓe mbi kay ko tolne temedde joyyi e capanɗe jeetati joyyi milliard uji ɓeyditima hen ɓe mbi yette hitande 2023 e joni e nder hitande 2023 ko ɗum ɗon kay ɓeyditi hen ɓe mbi budget mo Sénégal kay koko waɗi triplé mana yete so wonno goto ɗo joni ne wawi wadde limore walla limore nde dawe ha e tati garen he jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide ɓeɓe ganda goni hajjoyɓe toon to diwan mo Makka noon koye caɗele tigui ɓe goni ɓeɗon noon hay ñamde ɗo joni mbawa dañde ɗum goto fo so fini dañta ko seeɗa walla mbiyen tan no foti wonirde toon walla joɗorade toon ɓe joɗaki toon te noon koppareje ɓe ponno yobde ɓe jooɓi kono nde ɓe jeehi ha toon caɗele tigui ɓe dañi ene jeeya ɗen taƴe caɗele hay wasde ɗo ɓe koɗi kamɓe ɓeɗon yaaɓe Makka hajjoyde ha joni tan ɓe garte banggue cocaïne walla drogue mo ganduɗa ete nanganoma ɓiɗɓe Sénégal ne jeeyano hen ɓiɗo Italie e ganda ko allemand ɓeɗon noon oɗo saaha kay ɓe mbi italien ji allemand ɗi goppitama kono noon ɓiɗɓe Sénégal ɓe ko kamɓe tigui oɗo saaha pawa juuɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ɗeɗon gueɗe koko gandani foti ƴewtindede ɓe garti ha joni to banggal taske e jawɗi ɗi kanko premier ministre amoni jokki tournéji makko e nder leydi ndi garen ha joni jayde source a noon kañum wi tan ko ha joni état kay koko dari tigui gam tan ƴewde no waɗi yete ha ko fayi e banggue armée ɓuuri dartinede ɗum noon woni ko ganduɗa yete ɓe gari hen saabu yete koko ganduɗa fotani tan wonde ko yarata koyngal gotal kono noon armée mo Sénégal koko foti tidde ɗum tagui noon kala ko ɓe mbawi wadde hen maɓe mbat hen kono ɓe garti toon to assemblée nationale e ko kewno toon hanki garene jayde enquête toon to diwan mo Touba halif général des Mourides kay haali ɗum ɗon noon o suuti konngudi makko ko caggal nde ganduɗa gardiɗo bayfal eɓe addaninomo jawdi ko tolne ujunere temedere nogas jawɗi ɗi ganduɗa ɓe nawaninomo ɗum kanko halif général beele tan o wawa yette feccude ɗum ɗon noon nde no suuti konngudi makko wiide tan kamɓe Touba jogui tan ko ɗum ɗo ko ganduɗa kañum woni statut spécial oɗon statut spécial ne wawi hokkede tigui Serigne Touba saabu ƴewtidama toon to Rome no wayi wawde foof woni toon ko chef religieux manam mo ganduɗa ko halif mo ganduɗa kañum jogui toon to banggue diine mabɓe kono noon ko hokka ko kamɓe Touba aɓe mbawi hokkede ko foti noon saabu Serigne Touba ligganimaɓe ɗum woni konngudi halif général des Mourides garen jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal kono noon ɓe gari tan ko e banggue championnat d'Afrique ɓe mbi yette kay wonɓe ganduɗa yete e kamɓe fettoɓe kay holɗo ɓe tolni walla holɗo janggo mabɓe foti wattindade woni noon indeli ɓe inniti ine jeeya hen e Bouna Sarr saabu ɓe mbi ko oɗo saaha Bouna Sarr dañan taw club kesso goɗɗo mo ganduɗa woni Bamba Dieng ɓe mbi dañi tan ko lebbi jeeɗiɗi gam hollidde omo ganduɗa kanko woni Cissé bawal makko ɓe gaare goɗɗo woni Keita Baldé ɓe mbi Keita Baldé noon oɗo saaha kay ko star mo ganduɗa ete koko fuɗɗi ñifde lampaji mum koko ñifi tigui ɓe garte Famara Diédhiou kañum ɓe mbi numéro 1 e mo ganduɗa yete oɗo saaha kay ne wawi ƴettede walla ƴettitake ɗon namde ɗe woni génération foot ɓe garte muɗum e nder jayde nde ɗo ha tengti noon e Kalidou Koulibaly mo ganduɗa oɗo saaha ndeni to Arabie Saoudite ko toon tigui ƴetta ɓe mbi yete yalti tigui kañum dañi club muɗum joni gudditen hello wonko
non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditen hello wongo hello men wongo noon gareten tan koye banggue mo ganduɗa oɗo saaha nani yimɓe nani payi hen woni taske hanki en kalino e banggue transport kono noon hande garene ko ganduɗa woni hewɓe e ndefuli ɗi eko way noon saabu noon so taske ari hewɓe guina ndefa te ndefuli ɗi noon ene heewi hewde walla dañde nino walla mbiyen nebam ɗam ɗon nebam noon koko ganduɗa ne wawi addude caɗele e ɓalli yimɓeɓe saabu so ƴewtidama hande guilay sukaɓe dañɓe duuɓi 15 13 ina daña tension ji AVC ji ne jana e dow mumen yo Allah dande en hen saka eɓe ganduɗa ete puɗɗima jettude duuɓi kewɗi seeɗa yimɓeɓe ndentu no feewi nebameje ɗe ɗon yo yimɓeɓe ndentu no feewi jarameje ɗe eko way noon yarde ko nini fawa hen ko ganduɗa ko kañum woni tufam eko way noon so neɗɗo ñaami ha paari yo fewndu ko ganduɗa ko kañum woni tisane walla ko way noon ɗum noon ne weeɓi jettude nana tan walla citron wadda hen jinguere e kas walla waɗa ɗum e ko ganduɗa ko kañum woni karaf fecce ha para walla waɗa ataya gulɗo yara walla waɗa kenkeliba yara eɓe ganduɗa ete tension ji mumen koko ngabbata saabu kenkeliba koko ganduɗa ne wawi addande caɗele joguiɗo tension jippotoɗo waɗa hen nana muɗum yara ɗum koko ganduɗa ne wawi wallide neɗɗo o e banggue digestion walla waɗa ni limon tan e ndiyam gulɗam yara ɗum fof koko ganduɗa ne wawi wallide neɗɗo to banggal digestion ko ganduɗa ete ina weeɓi te noon hewani caɗele te to birtiɗa fo ma dañ ɗum mo ala hen limon fo ma dañ kenkiliba mo ala kenkiliba ne wawi dañde nana ɗeɗon gueɗe fo mo ala ɗum ɗon ne wawi dañde ataya gulɗo kam so wottima ha paari yawno yiɗo yarde ataya haade ƴettude ko ɓuuɓi ko yara saabu ne wawi addande caɗele en tout cas rento nebam ɗam surtout noon nebam ɗam saabu tebbuli ɗi koko ganduɗa ete ina heewi ina heewa nebam saabu watta ko graisse eko way noon te oɗon graisse moƴƴani neɗɗo o ne wawi addande ɗum caɗele to banggue tension diabétique uji nanɗo tinɓe ɓe tinani et tout ça tene heewi so jamma julde ari sa yeehi hôpitaux ji ɗi heewa tef ɓeɗo gari toon kone jiile ɓe gari toon kone ina paɗɗi eko way noon ɗum ɗon fof wona ñamde ɓurtudu walla ko way noon kono ko ñamde li ganduɗa hande no waɗite utilisé ni moƴƴani te yimɓeɓe ndento bouillon ji ɗi bouillon ji ɗi koko ganduɗa hande ne wawi addude caɗele yo yimɓeɓe ndento ɗum no feewi ndento lamɗam kewɗam ɗam e foof saabu galleji hande mawɓe nani hen sukaɓe nani hen te noon guila sukaɓe hande cellani mo jiiɗa foof won ko musata e mum mo jiiɗa fof won ko yaadi saka noon e mawɓe ɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah rokku en tawede kadi o saaha mo wuuri ɗum noon ko wiide on tan mbeɗa yarlo mbeɗa yaafo onon ne oɗon jarlo oɗon jaafo saabu aduna ko ni tan wiide on saaha foof neɗɗo ne haala ko ganduɗa ma wel ɓeeɗo walla wasa welde ɓeeɗo mbaya no ganduɗa wela ɓeeɗo belani ɓeeɗo ɗum ɗon fof noon ko minen dariɓe ne kala ɓe ko minen mbawi wadde supporté ɗum ɗon wadde min jarlima min jaafima yo Allah rokken kadi taweɗo saaha mo wuuri yo Allah rokken dartade ɗo kadi enen fof kuccodiren yeeɓiyankoɓe fof hay goto wasa mankude rafaɓe Allah rokka ɗumen cellal dañɓe ko muusi ɗumen yo Allah fawtan en ya barke nelaɗo Allah ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓen ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o hande kadi Alassane Sow heɗano en caméra o to banggue montage to ko Ali Fall ha gongol sallahu lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla naɗɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma